fiontu ayi de no fionta mi demi yahto e bamma ya an mun dokkundirno ko hande yami jesma ndu rawto tan bam jafuda ba ko matar bab yaya ko matatu mokko kanko majjana sellay aran arton jamma nyal subuki ki o safranani ma haydara te o mo wada jaamu rebat fo wen yitar min de siwede halan ma adnana jinmi ko ya jode galle min de balle liggeyam de si hamnat sen kon mom reglu urda on tottuma ay pour min ala ko batta ton so nam tampin ma ya ngarta taytete nangi ci ala wona cillul awna cillu min burlam ko ya jode galle ko nañ fo mi renday ma ko kono ay odo ko mona minen jidi moy ba so tawi o woni ni kam furi wadande kadi min dokkondiri aadi mami ya so wadi ni so waday min kam wadi devoir kadi mbata haqqille o ko bamma non dangirda hamni ko non podda dangirtam a fami ko furi wadde so wadi bismillah o wadi ko furi wadde so tawi o waday dum ba ko mo ko harma ko mo ko yalla moji dum min biya kala janji right Bob, mashallah alhamdulillah wa itu dal mashallah masa go banda xana grand place wala ala ko jinno ya to ene bama yaya hande min ko dirno aadi vraiment fatan ko sholum ko ordination hankati hunde hamni mi set vraiment min papa ko bita chaque fois ya to baba ya mi gani kam quoi et parce que baba ya no andi ko gondura ko mo andi ko chokolla ko o meda wi dem arnda donc mi sinok sagam rek amunya ibrahim odo ko mona mi jidmi may bab wona janano yab sumi yehemu ina bur foti yaademu so wadi bismillah so tawi wadani dum ko kanyum horim min kam mo devoir mo ad hedi kadi batti haqqillaje koy mo biddo yo jodo jondi biddo toujours odo ko bammo kala no way wade ko bammo min tan mako jidmi moy bab fami batti haqqillaje koy mo ka don ha place dibbe a fami de mbason wido non nari dim don min bodum ya Madame Niang. Grazie. ça va Comment? arti nani to jona halde babe da mama Pas wallahi parce que vraiment mi anda pour ka sen kalde bawo chapata temin vraiment ko pawa yaat ko ton welan kam hay set tawda ko be halum junjum bel gas mi hal ko dam ko dama dum kalatu mom junjum o wi ko firam do jummo mi anda min bedem jibi comme pono yaltu mi wayal tuti minala ko welan minala foko mi hanna ni me ya den rek selani quoi mo woni façon halulaji c'est pas normal am hanne dum quoi so na way tension mako mo comme jar quoi mais donc vraiment mi ko ya ton ko welan kam ay set min bur mettuti wallahi min bur mettu mi yo jodum so do ordonnance mako jaban ko jawo ew la jala ko bammi Andre? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbada. Isi. Rabam. Ni cuwa hay finde. Ar ayamen jol subax law. Radnam bamma. Babam ko dani bari an bida ka foftata ko a final subax law rek ar naate galle jenani babam ko dani nandane ma. Ada ina tan bamma wala wawal mem non no har. Ada buniti. Fumuna nam bamma. Tan baado so pini tan odo jaay galle jenan tan. Baado ni sofi. E galle mo. O baado mum baki. Inne na just mo Yang kamu, mana pun lawa ya tifil? Ih sana o ko na ko nandar wiyam nodnem babam. Oh wala. Minyum babamo. Lam to? Mi ay ina de ma na ko yimbe fina suba lawa ngara yume. Wawa jolan ha nyawul. Aran ko jota so finna wona ke na de yan iya ko na hajmo. No wayni fewa. Yo wat ko continue ba no fina da wala.
Wala dite nan ko ko renda. Assalamu Alaikum salam. Lam. Mbada tan. Marcel. Jawon. Pada tambe? Alhamdulillah. Jawane ma. Yitu dal. Komo mo. Masha Allah. Masha Allah. Komo mo. Arsel ya. Arba masha Allah. Jambol. Alhamdulillah. Komo mo. Jawon. Mbadum gol. Badal ma. Alhamdulillah. Komo Yitu dal masha Jam masha Allah. Ko dañ ko yitol. Komo mo. Dañ ko yitol. Alhamdulillah. Komo. Jawon ko. Wala jambol. Ngourda inde hunde ne anime feewi ala fof no waɗani ɗon ki hedde na so kalcem sodan tan ɓe ɗum tamɓe ɓe ɗon yerde caggal ɗon ɓe ɗo yerde caggal Nas. Apesi kita na ala san. Ele balle fo konta mo kum bat dum bolagi do lebbi jeego me ni tayna dar ko gitno men presque ko anga dum badem depp su jam e vai ve jam se vraiment ka dum anga chaake ana tampide adu ci ko non tan Allah ko fese mako ɗum tan woni ko waɗata jitti Allah no feewi ha ko noon no do kam joni salla e der malade der malade so wona kay ko gananda hoorno ko jogi mi vai ve jam se do kam e lebbi jeego banko kam manga ko uddi to lewru waye kode lampo waye ni bakonon ba waye rendo no lewru waye kode lampo waye ni bakonon bada e der furankoɓe mballaka mbara jara mbarodi la ñaamiɗo manta golle ma moƴƴe jantama dande ma e la ñoo seedama ala labire du ala waɗi golle andi fode wawide imanagal ma golle ma moƴƴe le joguiɗa nendagal ma e baba seydi ba pulla ɓeɗe heeɓe garni e wase ñaguela ko ñatta fadde hulɓine susnande koɓe kala wiyami anda ɗum ɗo sino ñande dokkaɓe ɗum foof ma wor ko ittane tawɓe gasi ñande fof ko ni tane potte fof kako ni gasi soɓe ala galle maje haaliñe ko kumti to potte ma lawol ko ni mbaɗa hen ñande fof ko ni mbatta mbaɗɗa ko min jeeyi ɗum galla feccegi ɗo tan ngal tawi ko salani woni ɗon mbeɗa haalani gasna écran 64 foot tan ɗon jooɗi ni gummoroɗo mbeɗa fayi Dubaï ko an waɗni biye ko jikkuma mbatta ɗum ɗo wona gulete maɗa ko tawana ko tawena ko ɓi wayata ta ɗum wayatake mo wayatake ɓi wayata ta ɗum wayatake an ɓuure nder noisor an ɓuure ɗo hakkude e Dubaï an ɓuure men ɗo e France parina France ko avion gal so peelan ko an fenna ɗum seydi ba pulle beele heeɓe garni e wase ñaguero ko ñatto fadde hulde susnade koɓe kalmini en wawa mi andade seydi ba pulla ɗum ko jikku maɗa jikkuma aɗa jeewo maɗa ko tawaɗa kalla machallah ɗi tan gorɗon yam hoto jeewo karɗo woni jeewo galle jeewde nen der mi sikko e waño e bisimilla mi jeewo wallahi ƴettawmi ala seydi ba pulla moƴƴere lay ma machallah aɗa yaha lanɗo eyyi ɗum noon ko noon tan cara gacca haaqi spoglawo ngara belleji ɗimo ngala defa alli koye ƴeewal ko kumtirɗo haaji ma aɗa sikki haaji sammo mbaɗimi ɗo tan ko ya waɗirɓe dépense uji ma aɗa waɗirɗo ɗum ɗoni wona noon assalamu aleykum baba salam way wonde waɗi mawɗum machallah wa alhamdulillah min ɓuuba seeɗa ko mawɗum yittude Allah ko Baba, dañi man wuri de. neɗɗo so dañi hande fof yetto Allah on man wuri baba ko noon noddu hen mowno noddu hen mowno min hannde ɗo woni ɗo hannde ɗum yiide ko noddumo gayno garon waɗa ko mbaggini noon jeyata ɗo ñaw ngu ɗaccata warat kadi ñaw so jaggi mawɗo en herto accu ɗum liɓay noddanamo o wara gayno baba jiɗmi ko ganda ñaw wona kañum woni mayde ñaw wona kañum woni mayde wona joomum ñawi tan sikka mayat non ya noddam mawɗo ngara waɗa ko mbaggini moon ɗaccini moon Bab. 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 Wayam yoy mama mai. Bab. Murabami.
eyi ay ene mbimi ni de debbo gonnoɗo ɗo e nder galle o yummoraaɗo yummon Ibrahima Fatim yummon ko debbo moƴƴo wonno debbo julɗo machallah yeehi hon foti moƴƴuɓe maaɓe hon foti moƴƴuɓe ganduɗa maayi ɗo hannde machallah yimɓe moƴƴuɓe ganduɗa jeehi hannde donc ala keddotoɓe watan guure fof ko maayde te ganduɗa ko maayde tan woni goonga tin ɗon e koye mon an woni gorko tino muña oɗo ko bane debbo an muñata potta bane debbo yumma yi bamma yi hannde ko an woni sagata an woni gorko galle a faami ɗum jiɗi wasiya ɗon yon tinno maayde ko woni goonga ene fof ɗo ndewten ha laaɓa mboɗo fof ma ñalawma mara sawno ɗum noon yoɗi machallah on jimo baman ma jimone mum ndaw bamen men mayta jimani men ɗum kay ala ɓurɗum yoɗde machallah te kadi ay sa enen jaaha ɓoye jiyen mayde peral dum ñewi manda sille haɓe heɓani ɗum kono oɗo ganduɗa ñawi juuɗe mon jooɗi ko foof onon gondemo jammi yala ma e juuɗe mon kay jette Allah allahumma salli noon basitu mon tinne mara mo jogui ceedantakale lamtoro gandimi ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo juulɗo teddinɗo ɓesgu mum o ɓooyi dardinagal kala ko yahatno e aduna makko foof ko sababude ɓesgu makko hande noon Allah ittimo ɗo ko nawi lamtoro noon accani jooɗiɓe ɗo ɓe foof accani ɗo hay goto yo Allah harnumo aljanna kañum de ko noon tan neɗɗo kam ñagana Allah tan so woni e aduna sen yakat acca golle moƴƴe kadi minen min jiiɗum tan ko golloto neɗɗo moƴƴo jakko en ɗam kalɗo e hunde fewani o rennar ko yimɓe machallah wi ɗum mbaɗini ni ko noon yo Allah yurmomo yafomi Allah hokku men muñirde enen fof ɗum noon fof onon noon jaram yo Allah windan mon baraji ko faate jeunesse o noon kam 600 000 ko faati hen kam ɗon kam mi sika haydara mankata mi noddi sehlam goto nen daralɗo ma adda mon ɗo gueloji ɗiɗi barmeji foof mi noddi 16 uji ɗi e tout ça mi sikka ala hen ko manka sallahu alam jaabi hay base uji kadi ɓe ɗamni so ɓoyima mi noddu sehlam goto nen dane ma addu oto addana mon ɗo en hammasi en foof so Allah jaaɓi ma gar kettana mon e ko faten defuji en inchallah sallahu alam da jaaɓi do 600 000 noon ko pour ɗum ɗo so tawi woni mi anni kam so mankata kam so Allah jaaɓi inchallah min cohlan 600 000 ma hay budget min cohlanema an tu n'es pas bon a moƴƴani ɓerdema laaɓani par ce que 600 000 ma oɗo mo gaddira hannde o sin addi ɗum hanki baba may tan an tu es mauvaise an tu n'es pas musulman par ce que mbaɗɗa ko julɗo watta ɗum barami an wonda ko bonɗini babam ñawi ɗo hen chaque jour no ara galle ma hay wiide ɗum da 10 000 ya pharmacie na waɗani ɗum ɗon mais mimi wona guiƴi min kum bamma mbimami ko mbaɗɗa ko julɗo watta ɗum to poɗɗa cafrude babam ɗo waɗa ɗon garɗa babam ma e gadda 600 000 ma mbiya nayyi gueyi cikanda ɗum ko indala ko mariage o wona mi ñam walla aɗa cohlim te an imam simna wona halis makko min cohlani halis makko hay budget min cohlani makko par ce que oɗo wona moƴƴo o an ka ñakkude joni pas bon ala ɓendan sa ñakkade wala ka wonano bonɗiniɗa yaha liggoɗe am codna bamma pas bon ala moƴƴani an bismillah an c'est mauvaise an tine pas bon bonɗiniɗa ha mayda ana moƴƴani hande moƴƴani jam aɗa haalda ana mayta wona neɗɗo imam bonɗiniɗa ha mayda il n'est pas bon lui o moƴƴani imam ɓura bonɗiniɗa ha o wona neɗɗo imam an ka jorgui aɗa bonɗiniɗa ana wona jullan an nuɓe